yeeɓiyankoɓe e yawo Piindi TV ɗo gonɗon ene gonir ɗon yo jaam kisi Allah gone meɗen en garti dawal jokkol golle e balle fondation volet e gardagol Ablaye volet njaay walla mbiya Ablaye Madina Gounass ngo caggal nde kolliɗen gollaɗe Madina Gounass e saraji muɗum ko ɓoyani ko fooras uji 13 jomumen keeɓi e ballal fondation volet ɗum ina hen e nder damga wonen ko wone e guenar wonen ko wone e ferlo Ablaye volet golle mum ko golle pawedinde dañƴo nafawo leñol muɗum mo yejjitani hay goto yanti e école aji mbaɗaɗi e dispense uji mbaɗaɗi yanti e jumaji e jamaji yanti nguɗo jillu nguɓe mbaɗi Alhaji Abou Ndiaye ardi e musidɗo men Dembel Sow en bandiraɓe ɗo ɓe jano ɗo beltima keeɓi ko ponno hebde ko hono force uji mumen hande noon seedantagal ngal mbatten ko seedantagal bandiraɗo biyeteɗo Amadou moyme mo ganduɗa tandiraɓe mabɓe jiidima e baba kadi ko denɗiko kañum Younus miñum kañen jiidima e baba kañen ponno ardude ɗo Allah waɗi ko Amadou dañi neldude en seedantagal ummade e leñol mabɓe e ɓesgu mabɓe faade e bandiraɓe faade Alhaji Ablaye volet Ndiaye golle joɗɗe baɗɗe fayida e joni o holmo kettoɗon Amadou moyme Coulibaly. Assalamu aleykum Abou Samba Diop gorko nguy ko min sehilma ganduɗoma Amadou moyme haaldata e maɗo to guuri Kuriyaɓe gonɗo hande nokku biyeteɗo France jimmi haalde Abou Diop koye suddare leñol mo Allah addani min o woni Abdoulaye Walle no ɓe mbiyata Abdoulaye Madina Gounass ko min denɗi ko Amadou moyme haalata ɗo hande gueɗe makko eno woniri suddare leñol amen minen ko jiidi ha ɓurti min wonti Fuuta emo andi emo anda e ha woni nawori leydi Sénégal fof nafoore makko e mumen e ko nafti ɗeɗo ndiɗo leydi min Amadou moyme de mboɗo weltani Allah mboɗo weltanimo kanko Ablaye ngati o waɗe amen wutte mo hay goto amen wawa ɓorninde ɗum hoore mum wawa o hokki min wutte ha Sénégal darga daro wutte mo majjata e ko waɗi ko e ko waɗata ko e anniyama ko yallah hokkumo jofnude ɗum min Amadou moyme mboɗo weltanimo kala ɗo goto e men dari wiya oɗo ina jiide Ablaye Madina Gounass guite tedde ma dañi wutte teddugal jiɗɗoma hen e gañƴoma hen foof ma darde yitere ñam golliji Abdoulaye moƴƴere nde waɗata yolla hokkumo fandinde ɗum min kaldowo e mon ɗo o jimmi ko haalandema on hol Ablaye Madina Gounass Ablaye Madina Gounass yallah hokke fandinde e moƴƴere nde mbatta e aduna nde yo Allah hokke balɗe juutɗe e battande moƴƴe battande moƴƴe kam a heɓat ɗum tan
par ce que liggade doole mum arjigue mum a dabaki a wonani président saka mbiyeɗa ko kees leydi gujjuɗa ko arjigue ma propre jaltuɗa leydi mon ɗanniɗa arjigue ma tawma ɗon dañƴa hen ko aɗa gollina hen leñol ma fof heddi komo yettakima kono kala jettinoɗoma haaju mum feewi a itti ɗum e tampere a ɓornini ɗum wutte teddungal a ɓornini ɗum wutte dañal a ɓornini ɗum wutte ndimaku ɗum min mbawata tan ko duwanadema yo Allah ɓeydu yo Allah kadi ɓeyda balɗe ma ɓeyda cellal ma an so ɗum ɓenni kadi mboɗo jarno hono koolaɗo makko mo waɗi ene wiye Abou Ndiaye jooɗiɗo to e Madina Gounass Abou Ndiaye mboɗo wima ya jokku golle ko mi andama ko jiimi e gueɗe ma e ko Ablaye waɗanma confiance waɗema confiance ene resduma golle ɗe yiɗi wadde bandiraɓe e mo jiide e mo jiidani ene moƴƴinirɗa golle ɗe ni anne mboɗo duwonoma yalla hokke juddude hen ko juuti ka gorko moƴƴo ka koolaɗo sa woni koolaɗo moƴƴo tan ala fof ko jombi tawdema ha nder suuduma ɗum an Abou Ndiaye jarnotomi kadi Ablaye a woofani wadde gueɗe ma e hinde leñol Haalpulaar en mbiyetengol subalɓe aɓe keewi gonganteɓe aɓe keewi moƴƴuɓe kono ɓe kewani jabde yaware ɓe kewani wonde haasideji soɓe jiiɗima tan koɓe jiiɗima sa hoolimamaɓe tan ɓe kewani bonnude hoolare an Abou Ndiaye noon yo Allah hokke juddude hen balɗe e hoolare nde joguiɗa nde e ɓernde nde joguiɗa nde Ablaye ne wawno liggude ma gueɗe muɗum dewna ɗum ɗo fotani rewde o sokatama o fiyatama o woppere tan wontamo hen tan ko waɗi desi par ce que a wawa bonnude e jawdi makko kene tardinamo kono noon neɗɗagal ma hokkima ɓernde wawde moƴƴinde ko tottuma ko mboɗo ñagonoma hen Allah moƴƴere nde Allah junnanma hen junna hakkude moɗon min dindi ko kaldowo ɗo e makko mi andamo kanko Ablaye o anda kam min miiɗi haldude ko gotol téléphone omo ari ɗo galle kaw makko moyme ɗo min mboɗo ga omo rewi ɗon mo yaha duwaw ɓuggel sankare goggo am Gedde Kumba ko so ɗum ɓenni jimmi haaldude koye onon leñol Ablaye gondugol toon ngol e nder Ablaye wonko Allah hokki on ko heewi onon poti tinnade jaggodiron jiɗodiron leñol Bamum Ablaye gongol toon e onon leñol Ablaye gongol toon onon mum mbaɗon suude mbason wadde wuddere ballonmo hawo yettina anniya makko ko yiɗe leñol Haalpulaar en e ko gollata e leydi Sénégal ko hande ɓurti famille makko ɓurti ɗo jeeya ɓurti leñol yummako ɓurti leñol bammakko o nawora hen leƴƴi ɗi o anda ɗi o meeɗa yiide meeɗa kadi yiidemo e ko gollanta ɗumen ko fof beele ɓeydo yajje ko nafoore meɗen enen mum ko wutte teddungal mo ɓornini en mo en mbawa ɓorninde koye men goto men wawa kadi waɗande ɗum goɗɗo on onon mum nde nanggodirton tiiɗon
mbason heñodirde monon fof yo wat ko Ablaye woni fofof ko gollete ko kala e moɗon kene golle ɗo gollini on gollinor noon ɗo hanni on kaɗon ɗon mbason habde Allah ne yiɗude dendal woni beele kadi Allah ne junna kadi goɗɗo so dañi hono ko dañi ko wawa naworde hen heddiɓe ɓe yo Allah yoɓon moƴƴere yoɓa Ablaye wolle moƴƴere yo Allah suuron Ablaye Madina Gounass ko gorko moƴƴo tinnoɗe no onon wonduɓe makko ɓe nanganemo ballonmo mbason habde son kaɓi on gannamo kon leñol makko mi salmini on an Abou Diop tengtinanɗomi kadi Ablaye Madina Gounass gueɗe muɗum an Abou en ken sehilaɓe en gondi ko juuti ko ɗandingal serdi en gila ñande gaddaɗa guuri aɗa jangguina ɗon Allah waddi en a tawi ɗon ba moyme eyyi an aɗa andi ba moyme aɗa andi holimin an kadi Abou Diop ɗum ɗo hay batta yiyani taw jikkumo jiiruno mami guuri ko e jikkumo tawruno mami kadi Dakar nde gartumi taw mami kadi Dakar ko on jikku tan joguiɗa Abou Diop